tare bibbe fulbe ando dine maada fete heblo sukade afrique takusana yoni to sare brema soro yela mema taba sare mudo killola te kangira andi yari walila awali jala gurela haji sere kunda ba fata ko waktu yoni hato gurela de kami winde bobala kabruji mene dem gala pular kene foto wonde chapande na yitiba dum woni ko sumi en ko pite do kolole to leydi muritani a sifande kene foto wonde million aji jena itaw ko kopreje oro ngam wallide nema rewbe tawete be gorgol hato gidima hato leydi mali kene foto wonde ko nin ko be no gaza be la faji mbulaji kanyme na ngani e subaka hande o taw ko kama be jango bango en ko pite do kerena to leydi gine gine kona kiri a tiagal de lundi en ke biete do mamadou kande tajana dobi sapo e kasso mamadou konde dobi sapo e kasso union européenne kame amerique de rima hido hido alpha konde côte d'ivoire amadou bagayogo ko hore jo jagorde leydi ndi bismima hanki numéro dptci tiagal de arti a leydi france to leydi ghana afena irsia kame tchad somali atonto égypte musibe teddude wotongo de joni ja ñodena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون take jam gondado jawara so ko biima duttido muhammadu so ko biima duttido julde so ko biima duttido bakari so ko biima duttido kumba so ko biima duttido kadijatu so ko biima duttido amadu so to libreville gabo yetini batake ko biima duttido be dendi kambe kala abe denda sunare abe ngullo dendangal bandirabe julbe kala jaltugola aduna jinnaado mabbe biyesodo demba nana so yalti aduna a talata hanki o yalti aduna dubi chapande jego men ya dendangal bandirabe sare burenabe sore yelanabe nema tabanabe a sare mudonabe sare sandige basamasa sare nyana a sare ja sare jalo kanate sare mudo ade ngullo dendangal bandirabe julbe kala weltare bibbe fulbe andu dine mada sedde heblo sukade afrique gadde golcerno habus jallo enel da duaw dendangal abesuma ko kalande jemrado yurmo tomo ya fomo nan no mal janna a kanko e dendangal maybe julbe kala yettinda en batta ko goto sukade mako bitedo amadou so bitedo amadou so tawetto libreville gabo matake jam gondado ibrahima alhasan nyanto pont noir ko banum gorko duttido a bullo hammadi to killola ko jom galle muma duttido a mamadou amad to killola ko jinnado muma duttido hawa amad jallo to killola ko gorgon muma duttido be dendi kambe kala abe denda sunare abe ngullo dendangal bandirabe julbe kala a dendangal bandirabe killol nabe te kangel nabe andi yari nabe a walil nabe wali jala nabe gurela haji nabe abe nenda sunare dendangal bandirabe julbe kala a tiagala jaltugola aduna nyalawma hanki o biibe hen bange jom sodimabe hen bange banibe debbo hen bange biyete nodo a fati mamadou diallo yalti aduna nyalawma hanki o to kellola weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukade afrique gardugol tierno abou diallo elnel da duaw dendangal abesuma ko kalande jomirado yurmo tomo ya fomo nannamal janna kanko e dendangal mayde julbe kala yettindo hen battake o ko bani ko gorko biyeteɗo ibrahim alhasan nyan ɓurɗo andirede diallo taweteɗo ton to congo brasa yuwal mien congo ponnoara Adama Balde, tradi praticien, là-bas de Filo Koidi, Moudi le Djengal, Lotow, Longal Bayre, Kamedanyal, Gito Humre. Maître Adama Balde, Kondindi Yanke, Omandir Dendangal, Bandira de Fulbekala, Djikidi Kaita Djike Tribunal, Djikidi Tadele Kaita Djileidi,
jogido caɗele kayitaji ɗannungal ɗo mbawɗa wonde kala sa jokkodire Adama Balde haajuma humtima. Maître ɗon balni wi omo laaɓa safara safrude on donkuɗo ɓesnude jogiɗo caɗele ngoraago, kononne kadi mo haqqille mum wahliti. Maître mo balɗe ne andina dendangal almuɓe mum kala oɗo saaha mo gonɗena mo tawi toon to Touba, kala gonɗo to Touba, Mbacke, Jurbela, Afenma, Dara, ene wawi jokkodirde maître mo balɗe 00221 77 949 73 83, walla mbaɗa 77 454 27 09, walla mbaɗa 77 351 77 23. So tawi ko numéro makko fixé mbatta ko 338 37 18 81. Ɗum noon maître adama balɗe tradi praticien kettinaɗo e windere guendiyanke ene andina moon hande ne hiidi to Touba. Kettode kaburuji moon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari sappo colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goo ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guide moon Sehil moon Sar Abdoulahi Sar to kaɓirɗe to ko musidɗo men Saydou Abouba. Kabruji men ɗemgal pular koni hen sifori jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no wowi wadde kala subaka testaɓe subaka hande koɓe ujunere e temedde jeegomo e capanɗe joyi e tato tawane jogui oɗo hen boros ko temedde ɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e goho e nder nden limore capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo ɓen ko memodirnoɓe e wondunoɓe oɗon ñaw temedde ɗiɗo e nayo, ɓen ko raɓaɓe anda ka raɓɓe ɗumen temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e joyi keeɓi cellal mumen subaka hande o capanɗe jeegomo e goho ne tawe cuuɗi safara ne tampi kene fota wonde sappo e ɗiɗo neɗɗo a wasi fittandu mum hanki ha fenma hande. Ha joni koye Sénégal keddoɗen gataren koye cuumu musgo wangu toon to Kolole. A Kolole noon en tawe e nder département mo Madina Yero Fula, on cum noon jeeyi sababu ha kene wona capanɗe nayyi tiba naati e ladde sumi ha laaɓi, ko wona ɗum koko ene wiye gawri kam yoga e gueɗe ɗe ɓe moftuno kala ha tenti gardiɗo fedde rewɓe taweteɓe nder diwan o kala ɗo rewɓe dendina nokko preji men kala foof a wonti dondi ha laaɓi oɗo sano ɓe erima wonande laamu ngu nde wawata walludeɓe. Kono kadi haɗa ɗo gonɗen ɓe kalantawo cumo holko jeeyi a sababu muɗum ha joni koye Sénégal keddoɗen. Ma en garte suudu sarɗi yejindu leydi Sénégal ñalawma janggo Alhamisa, ɓe jogori lulade lulde mabɓe gam yurnitade oɗo saaha mo gonɗen. So tawi kayma itte wutte teddungal Ousmane Sonko a walla ala ittetake, ko hay wonde kala ɗo e janggo ma gueɗɗe kala labso jomiraɗo hoddiri caggala nde o tuuma tuumo taw tuumimo ko suka debbireɗo Adji Sarr ɓosowo taweteɗo e cuuɗi ɓosoji, on tuumimo wonde o yiɗi yettade ɗum tene kadi o sappanima ɗum. So tawi a Salima mami yoɓo fittanumaɗa, ko wona ɗum konona ɓe daddiɓe loskoɓe ɓe dañi tigui loskude toon to salon to caggal nde ɓe loski wonande gardiɗo ndun suudu ɓosirdu on holliti kañum nanani gulali tene kadi a yiyani kala ka ene wiye maale wonande wonde o yettama tene ko wona ɗum ko kamɓe sukaɓe rewɓe ɗiɗo ɓosannoɓe Ousmane Sonko hen goto caggal nde dardi e ɓen loskoɓe o holliti kanko wa yaltino suudu ndu o ɗacci toon tan Ousmane Sonko ne wonde suka deɓi Adji Sarr, kono wonanani gulali kono ɗum ko joom galle oɗon jeyɗo nduɗon suudu ɓosirɗo cawne wonno e nder oɗon galle kañum e hoore mum holliri nanani gulali. Goɗɗo ne wiye Mama Ba kañum ne settima toon nanani gulali, ko wonde kala loskoji nana jokki hena. Ha joni koye Ousmane Sonko keddoɗena guila tan ɗeɗo henna gueɗe mbaɗi haɗoɗo gonɗen ɓen dawriyankoɓe ɓe ciltani e yaade toon to galle Ousmane Sonko gam hollirde Aminay Maɗa caggalle dawriyankoɓe jeehi toon yeehi toon ko fedde
fedde wiitende Yanamar kono ne kadi Frap France des gaz en wonde fedde woni FDS de pelle kala kolliri ene gondi e Ousmane Sonko tene jida fitinaji mbada e leydi ndi nyaagi laamu ngoda sa kende nyipata kala ka ene wiye fitinaji ko wala dum ko pelle darnide hakke ben rewbe lepte tebe wattebe viol ben kadi kolliri suka de bossata wiadama viol foti ko jewtede no modji no fiewi foti ko wallitede e dowde dana gede cagade den gandi e kala saha viol ene wada indira nokkuji min ko wala dum ko Alhaji Diofa ede gandi ko hujji yanke ngana kanyum ne holliti odo sahani hebi ngam he dande a suka debbo kan hala non warande Ousmane Sonko do sa mo gondena ko kan hala woni gonka e der a leydi Senegal ha joni ko Senegal keddoren may ngate bato bitede Africa merci de ngandi wo arino e der leydi Senegal hitande ujunnaji didi e sappo e jenayo jogorno wadde ko hitande e der leydi Senegal tiagal mum hitande ujunnaji de nogas de coronavirus o buri illitare be ko tino e nder odona bato ene wadi kene foto wonde temedde nayo jarlitido a safrude safrobe taw ko ceki kewdi tawitede nder yimbe kame koyde onyide kala kanko jagordo kafinal celal balli wo holliti hanke halande makko don bato boyeta ma artu e ndera leydi Senegal ngam jokkude safara be hunenino wonde ma chafru e ndera leydi Senegal to Senegal kedena joni ma en kale arme leydi Senegal tawitede to Casamance ha hande ne jokki kombaji men kombaji guldi jaw e ndara leydi ndi dum non ko ciagal ndebe teti kene wona basuji nay taw ko ben robelen tawetebe ton be kolliti be kefti ton kadirde jondi ne fewi be kadan don tan tene kadi be bonni ton kene wona gese jondi ne fewi taw gese de kala woni hen ko hudo a bon ko tawete ke ton a ciagala de dadi be leydi Senegal kolliri njiti e ndara leydi Senegal to diwan kidire to nyi bilde al qaida taw ko ben jogiti be armeji hen nay taw tigi e tuma hen nay tuma gondi koy Amadou Koufa mo katiba tawitede to leydi Mali dum non jeyi haawde sa mo gonen loskoji mawdi en keddi hen to charoya waxina trois pikina jagama ton sukabe yonbe no fiewi taw jeyi sababu jaggede be odo sa mo gonen jeyi sababu jaggede be odo sa mo gonen ko hudo bonko ko hinde drog dum tigi woni ko be jeyanno e odo sa hakala ngam habaje yoro yoro tarinde der leydi Senegal jeyi no sababu jagordo kalfinaade tarindi hadino kala ka en wiye taw ganda ko sak plastique yeyede ndar leydi Senegal ji sababe njagge ken foto wonde chapande jedidi e joy ton taw ko sak didon kadaade yeyede so wede ngandi ko wayno mbusa to yawiddi may leydi moje ta tene kadi ko don tan wonata en saari tawata ken wari didon leydi ko don je sababu din mbusuji hadede wiide jayne soleybe nangi ken foto wonde mbusuji jondi be njagge ken foto wonde mbusuji jondi no seewi dum non do saamo ngoden kanko jaagodo holliti ha wadde saamo ngoden ko be jokkobe hare mabbe ben yeyobe didon mbusuji ton dar geja dande mayo waddani muritani to nono do saamo goddena wana kulal hirto lelo woni ton kono woni ton ko jangol chattungol no fiewi ko dum jeyi sababu do saamo goddena kambe ben hirto tode so be kirti manan be kewi ko lelade be kewani yaltude nde tawno jangol ene hey bolidi kala ene jeewi no fiewi to leydi muritani kabruji men min dokka mun joni jibiso Docteur Djibiso, Safri Yanke, Witi Yanke, Mojo Mirado, Kisselinde Osaha Mongonden. Docteur Djibiso, Kumpiti de Nyabuji Tumide Bali, Jogi de Pharmacie Djimum, Yoga Yno Kuji Tchir Tudi, Ngangwalu de Yimbe, Le Tchir Tire Tchadel. Sari Hato Tambakunda, Legal Sari Isa, Sarajuma Maudo, Matodon Tablo Taud, Ene Winda Hem, Safri Yenke Nana, Ketina de Winda Ndekala, Dr. Djibiso, Tavetero Nko Bietero, Makaban. Sari Hato Kidira, Sarajuma Maudo No Kidira, Matodon Tablo Maudo Ne Winda, Dr. Djibiso, Safri Yenke Nana, Ketina de Winda Setewari hatu Dakar, la murguli di Senegal, aje TB sawidum are temba, watani wendo heti nandu endra odon diwan, rudebun, ma taudon, Dr. Djibiso, ene wande babaja.
docteur Djibisso et le safra fibron kis nema prostate hernie hémorroïde bandouleuru le domingo kéchéji moussoje boubri colonne kadi bandou djadoro fodi docteur Djibisso et le safra ne be chimide hudon bonko wala ni sigat hala ke djije muduma docteur Djibisso ne samita hala ba kono kadi docteur Djibisso ne djigi siroji ballitoji gorko taw kadi ala rewama dum non djidde hen ko laabi kala wadata ko 00221 77 244 92 81 wala mala 00221 78 353 28 92 wala mala 00221 77 924 16 81 sota wi non ko numéro mako WhatsApp batta ko 00223 70 85 72 47 docteur Djibisso safrienke ngana musibe teddube kabruji men to leydi Mauritanie ambassadeur mo leydi France dawetele ton to leydi Mauritanie dani sifondirde e halifabe leydi Mauritanie sifande ko fate bangue wallondirde taw ngal don ballondiral ko fati e bangue ndema kene fota wonde millionaji jenaya taw koy copreje euro taw ko rewbe tawetebe ndira leydi Mauritanie ha tenti ndema hakkunde gorgol kame gidi maka e den gandi oro samu gonen rewbe ene dutte ndema no fewi ha enti ko fati e ndema ligimaji se tawi en duttima e koy men biiten ko nambuji wala pale dum jeyi sababu denon si fande ngam habade kala ka ene wiye cadele ni jonde wasam gollago taw ko e rewbe ha joni ko e Mauritanie kedodena mayen kale ene mayen kale inspecteur pour inspecteur de police biite de Mohammed Abdou Tahi kam tigi itta e golle modoma jeyi sababu non itte de moy golle mako ko caggal kay nde kongudi mako selbondiri kame ñawawo tawete tonto riyada jeyi sababu ittama e golle mako kanko dona police caggal nde itta e golle mako taw ko carte mako professionnel tetama kono ne kadi fetel mako e gede kalde wo andirno omo jiya e odona police ittama halabe odo samu gonin wo riwama e golle mako halabe kan hala non fuddino ko gila hitande ujunnaje didi e nogas e gila hitande ujunnaje didi e nogas kono ko do saha mo gonen jeyi sababu hawo itta e golle mako ha joni koye Mauritanie keddolen may ngatte jagordo kalfinado petrol woni Abdoulaye Salema wulde Mohamed Salekha caggal de noti batu taw ko jonde ko fate bangi yurnitade jeli kubetede taw ko fate bangi kubam kura fedde witene PNUD caggal no holliti wala samu ngonen Mauritanie nana beyda sembe mum ko fate bangi kubam bele kadi kala galle kala biddo Mauritanie naji waw hebde kubam ha timma dum woni a darne mabbe wala samu ngondena wala joleti Mauritanie Mohamed wulde Cheikh El Ghazouani ki windi batake ngam odo saha weltanade no fewi ardibe Emirat Arab Uni taw koy khalifa wonande khalifa Ben Zayed dum non ko caggal de beddi sondo goto sondo onon be beddi nomo ko no wona jodi lebbi jedidi ko hanki jam on sondo wawi yettade planete Mars dum woni hanki mbelema kambe Emirat Arab Uni caggal de be jetti ton be koliti en mbelema mabbe no fewi en gasama en jokkondiroy e Alhassan Khalid Bah wawa arandene hena e der didon a planetuji ha burina famde holko woni a tona sembi wi to leydi Mauritanie parin ko to leydi Mali kalfinado Kongola nasiyosini la faji mbulaji tawitebe to leydi Mali o holliti subaka hande o fiyande musne wadi ton to kamo kerena ka kerena nane tawe hakunde leydi ta woni ton ko la faji mbulaji woni konin ko be jama den siyende non jiyi sababu hakene foto wonde konin ko be nogas nganyem henen kebani andude so tawi won wasɓe hen pittare min caggal nden fiyande waɗi koye aɗa hen a subaka to leydi Mali galle kuluba hanki sifande nandirala taw ko ngaalu waɗi hakkunde jagoɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi woni mullaya woni Zeyni Moulaye hakkunde mum ambassadeur mo leydi Chine nden sifande jibini kene wona temedde nayyi e capanɗe joyya million taw koye copreje France CFA ƴellidde yoga e gueɗe e haɓade coronavirus e nder leydi Mali to leydi Mali ɗo tan e balɗe seeɗa
do ton e balde seeda ko wiyete sembeji taw ko jaabi ton to suwede maɓe gon hedde temedere e capanɗe joyi élément maɓe kawto takuba takuba noon koye ɗemgal touareg sembeji dendinaɗi gam haɓaji kala ko ene wiye pelle joguitiɗe arméji taweteɓe e ndera leydi Mali to gawo finir ko mette mawɗi no fewi ton to cité askia mouhammeda ɗe beltaki hay seeɗa jeeyi sababu ko galo mawɗo taweteɗo e nder wuuro gawo ɓurɗo wawde wallude sukaɓe tawiteɓe e cité askia oɗo saaha ko bojji mawɗi goni toon caggal nde worɓe joguitiɓe jooɓi fittan makko no mbiɗen Abdoulaye Kaba kone anda ka taw holko jeeyi sababu fittan makko yoɓa tene ɓen worɓe haaɗo ɗo gonɗen jaggaka tene kadi andaka hol waɗɓe ngalɗon baɗɗala ñande aleda jawtuɗo henno ciifodiral nandiral sifande nandiral toon to bankasa to waɗi koye wuuro wiyetego jala sugo noon ne tawe e nder bankas e hoore mum nde sifande watti sifande capannayyi e goho guila tan hitande ujunaɗiɗe nogas ha wiyetiɗo caggal pelle dogoje koyɗe jaam hakkude dogo en kam e fulɓe nde ɓe joƴƴinta arméji haare natta ha laaɓa nden sifande sifama aled jawtuɗo e tawtorede halifaɓe hewɓe no fewi kamɓe kamɓe ɓe joƴƴi itta arméji ɓe gona jaam e kisal beele kadi ɓen doɓɓe ne moltoyi banggueji goɗɗi ne mbawata artude e leydi mumen Boubacara Keita ko ɓi Ibrahim Boubacara Keita hanki yalti to Mali fayi toon to Abidjan no wiri jaynde Mali acti kame Kouassi Kala ɓe kolliti oɗo saaha wo tawayi jaam suuru makko kame suka makko toon to tawete mawni ko biyeteɗo Karim Keita semgi wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to guine Conakry caggal nde landaji lumɗo jagga mena lebta no fewi ndiriɗa hen kasoji koɓe temedde nayyi eko fawi neɗɗo caggal nde mayɗeli kewi toon e nder kaso mo Conakry caggal nde Mamadi Konde kañum taƴana duuɓi sappo e kaso taw kadi gaɗa ko fate banggue politique jeeyi sababu union européenne kame états unis de amérique oɗo saaha ɓe kolliti alay saago ɓe kiiɗo laamu Alpha Konde gonɗo e yerwade oɗo saaha toñangue mangue e nder leydi Guinée Conakry to Côte d'Ivoire Ahmadou Bagayogo no wiri yoga e jayndeli Kouassi ñippi fitina mawɗo no fewi ɗum noon ko caggal numéro 2 PDCI RDA caggal nde jaggano Doumba ɗum noon koye sumgoji jawtunoɗi novembre lewru yawtunɗo ni woni octobre jawtuɗo hen sumgoji jawtunoɗi toon to Côte d'Ivoire taw koye hitande mayde ɗo hen nde caggal no nde tasion ngaji mbaɗi toon wo nangawo Doumba caggal no dañino rafede e nder kaso wo yeehi toon to France Safroyade wa arti e ndera leydi makko wiyete ko Maurice Kouakou o dañi hanki joɗodade e hoorejo jagoɗo leydi ndi oɗo saaha gam sifde kaldi gal jaam e ndera leydi Côte d'Ivoire kala e heɓanade ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoɓe baɗoji ñande jeegom lewru mars e nder ndeɗo henna hittande toon to leydi Gana gardiɗo suud sarɗiji no leydi Gana biyeteɗo Alban o holliti oɗo saaha mo gonen kala ke ene wiye lulde e suud sarɗiji ndu Gana ɓe jowi ɗum ha kene foto wonde jonte tati caggal teskere kene wona sappo e jeeɗiɗi wonande sarɗi yanke oɗo saaha koko raaɓa ñaw biyeteɗo coronavirus to RCA woni centre afrique armé leydi ndi holliti subaka hande o kayito ɗum tetti wuuro wiyetego Boare taw gaɗa gon wuuro tettino ɗum ko roɓelena kene wona temedde tati e capanɗe nayyi kilométre hakkude mum e banggui oɗo saaha noon ɓe tetti siftinde ono Uganda ene wondi e leydi Rishi ɓeɗo henna oɗo saaha ene gonani wonande laamu leydi centre afrique to Tchad kene fotto wonde sappo e joyi parti taw ko landaji lundiɓe laamu Idrissa Déby Itno kamɓe kala oɗo saaha ɓe tamodiri ɓe goni neɗɗo goto gam heɓanade sungoji baɗoji ñande sappo e goho lewru avril e nder ndeɗo henna hitande beele ɓe poola oɗo henna Idrissa Déby baɗɗo kene wona duuɓi capanɗe tati e laamu leydi Tchad to Somali landaji lundo oɗo saaha kolliti natti heptinde farmajo ko horejo leydi ndi oɗo saaha ɓe kolliti e nder yiyande mabɓe ɗo tan e sumgoji baɗoji ɓe natti heptinde ko horejo leydi ni ƴamtudemo dawala ɗimmal woni Mouhamed Abdoulahi farmajo toɗɗonoɗo yo ardo leydi Somali guila hitande ujunaɗiɗo sappo e jeeɗiɗi beele jaam duumiɗe ene wawa artu toon kono teskama guila wo toɗɗa e jappere makko dawal makko gaɗi ngala ko fati banggue jan
en guji pelle chebiti al sibab ene eidi hewde en dal galeedi ndi kono kadi do sa mo gonden a leedi ndi jontirima chadele dawri gol chagal de jam aduno ton formaje so tawi lami maleedi ndi ene gasama jam 2000 afton to leedi egypte uditi hanki kenol modoma hakkunum e gaza dum non ko chagal dubi limtinde be gudino kono kadi gol gujjit gola jogi tan ko happu modum o do sa mo gonden e ndal a leedi egypte hewbe non kolliti to bangi arabebe ko mbele mumen a mawdo a wonanta jam hakkunde nanjiral hakkunde gaza kam e leydi kam e leydi egypte musibe tedube dum do henna wonno kabruji garande na kikide hande o do yeso halde ko musibe mono gilemon seyil mono sar abdullahi sar ketki malaki jam yo jamalla hiranen